Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaaɓe mi silmini dow mooɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo mooɗon Adamu Jibrilla DG application. Naam derɗiraaɓe, mi waddani en fidiyowol ngol bo laawol ngol goɗɗo tokkata yaha laara ko saaloto haa Makka jotta Anglet en wi'ata, ko bo ko saaloto haa Madina. En andi a foti a laara ɗum. Ɗuɗɓe ɗo ƴama application man, ɗuɗɓe ɗo ƴama noy ɓe laarirta Makka, noy ɓe laarirta Madina. Dedei pamarum mai ko mi hollata on ni dedei laawol koyngol no on laarirta mai. Arande mai ni habde partage vidiyowol mai be sobiraaɓe mooɗon nder groupji mooɗon fere-fere to ngol fottani on, on waɗana ngol jem. E nonnon derɗiraaɓe on abona ha chaine DG application TV ngal YouTube. E nonnon derɗiraaɓe, laawol ngol on tokkata on yaha on laara Makka Anglet ko bo Madina Anglet ha telephone mooɗon ɗum ngal laabi YouTube. Arande mai ni derɗiraaɓe ko en nasta miɗo matina on kala ƴamol je on mari fu on laran ha windi commentaire ha les vidiyowol man ɗo. Babal waɗugo commentaire on winda kala ko on mari haaje ƴamugo fu on ƴama min, inchallah min repondan on. To nangi min waɗana on vidiyo to bo min repondan on banni tan be bindi, inchallah. Arande mai ni laawol ngol a tokkata a yaha a laara Makka, a wara a nasta nder YouTube maɗa banni. To a nasti nder YouTube maɗa banni a wara babal recherche. To a yi dow babal recherche banni sai a winda Mek. To Makka a yiɗi laarugo a winda bana mi windata ɗo. Nda miɗo assana on bindi dow ekran. On winda Mek Anglet. To on windi Mek Anglet banni sai on iya dow recherche. To on tappi dow recherche nda ɗum waran on yi'an boɗejum ha ɗo windi Anglet ɗo. To on laari ni ɗum ko saaloto jotta ha Makka. E nonnon mi tammi on laari senji fere-fere on ɗo kapta ɗum. En wada en hosa ko je dow ɗo en fonda laarugo. Wala nda ɗo saala ko saalata jotta ɗo ha Makka. En andi derɗiraaɓe ngal Makka kala ko a laari fu ɗum jotta on ɗum ɗo waɗa, na je ko saali on ɓe ɗo lornita. Mi tammi on laari vidiyo man ɗum je jonta on ɓe ɗo waɗa. En wurta banni derɗiraaɓe, don to on mari haaje laarugo Madina bo on waɗa babal recherche so on winda Medine Anglet. To on windi Medine Anglet banni on tappa nda ko saaloto ha Madina jotta ko en volwata ɗo. Don sai mi wara mi klika ko je ɗo mi fonda laarugo. قال الجهاد في سبيل الله متفق عليه. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم on tokkata on laara ɗum. E nonnon hadde partage vidiyowol mai be sobiraaɓe moɗon. E nonnon on abona ha chaine DG application. On yettama, on yelanama khairu. Wassalamu alaikum.